e dow teddungal yontaaɓe leñol Fulɓe. Min Takko Mamadou Amadou Ba e miñam foroforondu Aissata Mamadou Amadou Ba, miɗen gara yimande on konngol harameeji jeeɗiɗi. Buuɗal yurmeende ƴellitingal e innde Geno. Ô grand disque solaire de la miséricorde qui se lève comme messager de Geno l'Éternel. Yo jam ñallu haa to ciŋ-ciŋɗe maa kaadi. Que règne la paix partout où éclaireront tes radieux sourires. Ɓesngu ina e wuro, jawdi ina sari e ladde harimaaji, yo yitere ma reen. Que ton œil bienveillant protège notre progéniture, reste au campement. Kala ko njeyɗaa min cottiri ɗum biigi baggi gaydi maa ɗi e ƴiiƴam sagataaɓe. Ainsi que nos troupeaux éparses dans les pâturages sacrés, nous méritons certes tes bienfaits. Au prix de nos génisses, de nos étalons et du sang de nos jeunes guerriers. Minen ɓiɓɓe Fulɓe min gondaniima harameeji jeeɗiɗi ɗi men pirtata. Nous, enfants de Peul, convenons les sept serments que nous ne réunirons au grand jamais. Go'o, min gujjataa. Un, nous ne volerons pas. Ɗiɗi, min penataa. Deux, nous ne mentirons pas. Tati, min kulataa. Trois, nous n'aurons jamais peur. Nayi, min janfotaako. Quatre, nous ne trahirons pas. Joyi, min te'etaa enɗam. Cinq, nous n'harirons pas les liens de parenté. Jeegom, min pirtataa aadi. Six, nous ne romprons pas les pactes de promesses. Jeeɗiɗi, kala ko dañaa ina rennda, min ɗawataa. Sept, tout bien sera partagé car nous ne laisserons personne. Min piɓi ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi ɗi men pirtata. Par ces sept serments que nous ne réunirons au grand jamais. E laawol pulaagu ngol min ndoni e baaba kii kala, kam woni maama kala e neene naagara, kam woni sabu kala. Nous marcherons sur la voie de savoir être Peul que nous héritons. De père Kiikala, l'ascendant de tous, et de mère Nagara, la raison d'être de tout. Min piɓi ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi ɗi men pirtata. Par ces sept serments que nous ne réunirons au grand jamais. E barke kosam e nebam. Par la vertu du lait et du beurre. Min piɓi ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi ɗi men pirtata. Par ces sept serments que nous ne réunirons au grand jamais. Foroforondu ina seeɗi, kam woni mawɗo sippooɓe, kam woni moftuɗo sirru burgal kelli ɓiirdugal eeri e lahal baddi, kam humpiti ko bolon e sumalle kosam kaalata. Nous prenons à témoin Foroforondu, la doyenne des femmes laitières. C'est bien elle qui détient le secret de la mouvette en kelli, le seau en eri et la grande écaille en baddi. C'est bien elle qui sait dénouer tout ce qui se dit dans la gourde et outre à lait. Min piɓi ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi ɗi men pirtata. Par ces sept serments que nous ne réunirons au grand jamais. E yeeso kuumen, kam woni mawɗo aynaaɓe, mo Geno dundaari e resndi duruunde harimaaji, caali e beeli e daabaaji wuro e ladde. Devant Koumen, le doyen des bergers, celui à qui Geno Dundari le Tout-Puissant confie les pâturages sacrés, les rivières et les mares, ainsi que les animaux domestiques et sauvages. Kam wakki sirru sawru nelɓi e ɓoggol daɗol. C'est bien lui qui détient le secret du bâton de patte en nelbi et de la corde à traire. Kam foɓɓi ndurmbeela cabbi nayi ndewi hen. C'est bien lui qui sait flatter l'esprit de Ndurmbela et commander la procession d'êtres des troupeaux de bovidés. Kam soggiti kooɓi forli lelli wili e cewɗi to ladde tuula heela. C'est bien lui qui sait guider les koobi, conduire biches, gazelles et antilopes dans la haute brousse de Tuula Heela. Min piɓi ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi ɗi men pirtata. Par ces sept serments que nous ne réunirons au grand jamais. E toraɗe dokkuwal caamama babacce kange 96.